Ah. Mi wi'i, ila heɓi o piyo ma. Kono seke si mi yeetike ma ɗum. A tawa ɗum ko ngalaw. On problème ɗon sinda. Koto an jooɗaade troisième mandat e wi ko ko mi nani. Koto ma, Amadou. Koto an Alpha. Hey! Yo woni. No, ta haalu kam. E ɗi ɗum ɗo. Ah, ta haalu kam. Min ma sattani ko mi heɓi ko. Mo satti ɓuri on problème. Anndi oɗa problème, problème lagi. O problème ne ko problème am personnel. Anndi ko mi tefete yimɓe lagi ne fof annda kaade ko min ɗum anndata. Te ko on problème ɗon, te ko e fétiche. Eh! Ya! Ko jooni wi nodde a ɗo téléphone, fi programme. Jooni jama ɗum. Nden no ngaɗi. Eh? Wora ya ɓawli jawdi. A nani kira. Sekke nani. Goɗɗo soodi lan hanki. Alpha Condé maayi. Wo. Alpha Condé ko maayi ko. Na problème ɓe deke. Na problème ɓe deke. Eh, ɓira min kadi maayi. Ɓira no ɓurani mi wonɗo. Alpha kadi si maayi. Goɗɗo wii mi, o ko sapporɗo suumaye ni. Ɓe ma binira. Kono mi worrita ɗum. O wii honɗum? O ko sapporɗo suumaye ni. Sapporɗo, a accu haalugol ɗum kan kadi. Ye, a accu ta ɗum o accu. Na sapporɗo suumaye ni de. O, na ta ɗum de. Ta ɗum ko ŋaɗ mo. O worandala mo anndi mi kala diri e moƴƴa. O ko sapporɗo suumaye ni ko ɗum ma binilan ɗo. Mi faala noon. Kangal fa yaya samori ɓe ɓe sakko lewru ndu. Wi Allah, wi Nelaaɗo, mi waru dey. Lewru suumayru ɓe sakko noon ndu yandi mi jeejiima, min ɗo mi hakkima ɗo. Wonana sabu ɗum. Sori ɓe bereru. Enen maɓɓe mo watta. Mi hoore nde wonde. Kono ndu ɗo hikka, no waabini lan few. Jeɓanan ɗum ɗon. Maɓɓe mo watta. Sakkane lan suumayru ndu nani. Ko mi yetta bariijo. Mawɗo mo 30 ans o horta. Abonnez-vous et laissez votre commentaire.